hanki Sénégal waldi e mette mawɗi ɗum ko caggal nde Belgique fooliɓe tati e ɗiɗi hayso tawi maggal kawrital ngal Sénégal ina wayno e bampa mum gondino e ɗaminare mawde saabu ko kamɓe idno folde loggi ɗiɗi e ko walla kono e silma capanɗe 75 sawru mbaggu ndu wayli e ngal ɗon poccital ma en gartu hen l'AS Mali Niger e Burkina Faso nantini yaltugol mabɓe e nder suudu ñayordu windere CPI ko ñande nogas e nayyi lewru jeego ɓuuru ɓe nantini ngal ɗon pellital tengtinagal ñande capantati ndun ɗon lewru wadde hitande fande yaltugol mabɓe latto e nder duɗo suudu ɗum waɗi balɗe seeɗa caggal ko Niger nantino sortade e nder suudu CPI Biram Da Abed loldiɗo laamu leydi Mauritanie daraniɗo hakkeji neɗɗo suuti kongi makko arani e hoyti e seppo mabɓe sarago hanke yesso suudu ñayordu ndu Nouakchott ɗum waɗi koye saaha nde ñawore wullitande sarɗiyankoɓe ɗiɗo Mariam Cheikh e Gamou Achour rewiraɓe wadde kongi bonni faade e hoorejo leydi ndi e addude dillere leydi ko kippuji jeenayi e nder sappo Afrique jawtuno e sappo e jeegabal timmode hen tati kam jalti ɗum ko Côte d'Ivoire RDC rewi hen ko Sénégal yaltinaɓe ngoɗo folotiro caggal nde Belgique loggi tati e ɗiɗi e dingiral Settle Stadium ko Sénégal ɗiɗino folde loggi ɗiɗi e ko walla kono les Diables Rouges mbawi waylude sawru mbaggu hedde selimaji capanɗe 75 ko e nder selimaji 125 ɓe keeɓi ko wiyete faw petta woni penaltiri ko ni woni laatima Sénégal yalti e ngoɗo fijo hunde kay mettude bamboɓe Sénégal yeɓannoɓe ngal kawrital to dal jaabi hatterde ngal Cheikh Anta Diop Ibrahima Niangne ko toon yeeɓi ngal ɗo pottal ngal tunodiral fuɗɗoringal no moƴƴi équipe Sénégal e silmaji 25 Habib Diarra heeɓi loggol gaɗanol ngol Ismaïla Sarr ɓeydi ɗum e daawal ɗimmal ngal équipe Sénégal ardi ha heddi silmaji 5 e tinodiral ngal ko ɗon Lukaku fettowo kippu Belgique nanni loggi ɗiɗi e nder silmaji 5 ɗum usti yakar jinganoɓe kippu Sénégal e wiide Sali Sarr match o moom wax dëgg yàlla min dañino espoir kono oɗo instant moom somin kaali gonga rek min kuuli c'est parce que oɗo instant en mbaɗi égaliser 2-2 e nder silmaji ɓeyɗaɗi ɗi Belgique heɓi penantire ɓe nanni loggol tataɓol ngol ɗum ni wonide bettere mawde jinganoɓe Sénégal jangoɓe to dudal jaabe hattirde Cheikh Anta Diop ngal Dakar Sénégal football carrément football mais woni problème o changement woni problème o changement o yahani o instant Sénégal jeeno masu mo hande kam jeeno masu mo Sénégal hande kam fonno waɗa qualifié vraiment o sabti men changement o moƴƴani ɗo juin ɓe potano juide heddima 10 minutes o fonno wadde défendre mais wona wadde attaqué o lori en kippu Sénégal hebde desawal Afrique e hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 yaltinama e ngo foltiro aduna yonkore o haadi koy 16 timmal Ibrahima Niang Dakar RFI Ibrahima Niang e on saha poccita goɗɗi ne goodi hande Espagne ma hawre Autriche e yamde 19 wakkati windere Portugal mo Cristiano Ronaldo ma hawre e Croatie mo Luka Modric e yamde 23 wakkati windere RFI